Leñolam, ngartiren haqqillaaji meɗen e ko ngollaten ko. En mbino maayo wona keerol, kono so reenaaki wona keerol. Fuuta Tooro ko Fuuta Tooro. Sen ngari ɗo Senegal ɗo ko tukki Dagana haa yetti Dembankaani. Kono noon, rewo e worgo, rewo ngo yehi haa nawti e nder Senegal, rewo yehi haa ɓadoyi mo Nouakchott, 70 to wiyetee Hayre Ngal. So tawi tuggi ɗoon haa ga fof, nganndanɗaa hoore maaɗa wiyetee Fuuta Tooro. So tawi eɗen kaala Pulaar, kaalen Pulaar meɗen, mbiyen Fuuta Tooro. Kono mi teskiima jooni ko ɓuri heewde e yimɓe meɗen, so mbiya minen Pulaar Muritani ko ni min mbiyata, ɓe mbiya minen Pulaar Senegal ko ni wiyata. Sellaani. Ɓaadi tan ka Fuutanke wi minen Fuutankooɓe Fuuta Tooro ko ni min mbiyata. Nde wonnoo Fuuta nganndanɗaa mo wonaa Tooro kadi ne woodi, Fuuta Jaloŋ ne woodi, Fuuta Maasina ne woodi. Nden noon wonɓe Fuuta Tooro hono ɓe ɓe nganndanɗaa ɓe ngoni waɗɗiiɓe maayo Senegal ngo. Maayo ngo ko lommbiingo, ngo wonaa keerol. So ɓe kaala yen mbi minen Fuuta Tooronkooɓe, walla mbiya minen Fuutankooɓe, ɓe kaala ɗoon. Walla no calti ɗi kaalirte e nder Pulaar no mbayi seertude ni, ɓe mbiya ƴuraade, ɓe mbiya ƴukkaade, ɓe mbiya turaade. Ɗum ko diwaanuuji gonɗi e nder Fuuta Tooro ceerndiri ɗum ɗoon. Gooto kala haala diwaan muɗum mo woni e nder Fuuta Tooro. Waasa wiide Muritani walla Senegal, sabu Fuuta hecci ɗeen leyɗeele ɗiɗi. Te kadi leñol gootol, ɓe wonɓe rewo e wonɓe worgo ko leñol gootol ngol. Nden no moƴƴi joomum en ngartira haqqillaaji mum en Senegal. To banngal Senegal, wonaa Fuuta Tooro tan woni heen Fulɓe. Ene waɗi Jolof, ene waɗi Saalum, ene waɗi Bawol, ene waɗi Fuladu, ene waɗi Kabaada. Ɗe fof ene waɗi Ñaan. Gooto e maɓɓe fof ene jogii no haalirta Pulaar, no jiidaa e goɗɗo o no haalirta Pulaar. Maanaam ko ɗum calti, no paamirton. Nden noon, so neɗɗo jooɗiima Senegal, wi minen Pulaar Senegal, holmo o yiɗi haalde en? Ko mo Jolof o yiɗi haalde, walla Fuuta Tooro, walla mo Kabaada o, walla mo Bawol o? Holmo o haalata? Hol Pulaar mo o yiɗi wiide? Hol caltol o yiɗi haalde ɗoon? Nden noon, ina haani joomum annda ko haalata ko. Haa teŋti noon e Fuuta Tooronkooɓe, ɓeen njiɗmi wiide haala mumen. Yo ɓe ƴeewto ko ɓe kaalata ko. Fuuta Muritani woodaani, Fuuta Senegal woodaani. Pulaar Muritani woodaani, Pulaar Senegal woodaani, woodi ko Pulaar Fuuta Tooro. Kaaldiren hono noon, nde ngootaangu ngu newoo. So wonaa ɗum tan, en njahee peccooru, eɗen ngaawa ko jibinoyta janngo, wonta ɓural.